tay humpita gol ko hanan yo huno humpita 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 ko woni ko men jo porta hande ko talata jeetati lewru october 2024 jamaaji jenti be men ka humpital no ko kala ko jentordo men men salmini yo me wiyon ko toli hande kadi woni ko tentidi do fi yo men humpita ko fewndi ka der leedi lagine ko non acce hakke wonno wowiri no me watta e sokeje modon tobbe de won den tindorde de taw se base militaire française hino joddina ka leedi lagine bay kon soy soy wona yewtede ka sa yon fewndi do ka leedi lagine woni ko gouvernement leedi lagine din jabi den tobbe re ko hondu woni ko be holli me watta dum e sokeje mon ka der compte men sen iwredun non kadi en hollay préfet kanka non kanjama rawni ko cintina golleji bawto yewtereji de warno e disayji sakitiri ko fewti hubu golla jal o docteur ujo fawano do juude bawto haray o sunnude o mbodo général mamadi dumbuya hella ka préfecture kanka tipude dun don non haray jokobe ko fewti muradi société civile woni ko weltori de warande yetti ministre joki pudo ko fewti ko do le misidaji din ko hondu woni ko be holli ben kalfianton dun kadi ka der compte mendo hella kindiya ko suga tumirado jogitagol pay ko yahay ko wajego woni ko fawa juude ko tawata on hino iwri hella liberia men kalfianton dun kadi ka der compte men do jamaaji jentibe men nokko kala ko jentordo men ko tobbere on den tindorde den ni hita woddito godde go wonay ko watti e hore de do en tinde joni firte fensite kumpital neona ne lammi salminti non fi fokkintingol kumpite men den en hewtira hella ka prefecture gawal o tumirado ko fewti sahim bingol o sonna jo jaru jallo ko tawata on fure makko wonno ko hita ka burure himo hirsa ko woddita kingo hodo banire woni ko tedda paden dun ko police on hennimo joge ko du woni ko bangini commissaire central police on gawal abou bangura den do dudo be nyokondo be men golle be osita gine matin.com hande de talata re jetati lewru october 2024 ko mandini edi ko ngori do tumirado ko fewti sahim bingol o sonnajo jariw woni ko fawa juude himo make lansana city bay himo noddire gongama ko de nokkure kunta ma woni ko hodi jeyado ga community benegawal himo mari dubi noga e jowi ko gedal jowi etedo dembo e mata kamara holli don on tedda padejo adu non andugol ko hondu woni sombo yo lansina city bay sahim bingol on sonnajo don haray tewtewje den hino jokiti ka sayum fewndi do on sonnajo fejjindo himo mari hari wa dubi chapande jowi ko jombaado himo mari gedal betato himo hodi e goho banire wuren kanko e osa himbindo mo ko be kautal kumpital hewtiren hella kindiya wonon mi baddinirani on non ka tobbe hunorde e de kikidere alati jeego le october 2024 hella 23h mana ka baoge ye ko dogina eno do otowal taxi woni ko fawa juude hella kindiya ko wonduno e pay ko jeego en dengal otowal be foe mabbe hibe iwri hella liberia fawgol on don non juude woni ko newi bawto hare golleji doni wadde daditi darien hella ka prefecture kindiya e wi kumpite be bitale den ko e pay ko don jeego ko liberia woni ko be iwri be rewri Sierra Leone pamalap fore karia ko yasi be hewtiri hella kindiya hari non ko woni holande mabbe den ko hammirgol hewtira hella ka prefecture labi o doginaino do ngal otowal bay o fewtina malandal wonno ko bangini don ko pay ko don ko gorejo makko wonno ko halfinabe fi yo ittube liberia o nawra be hella labi ko bediti edi ko nguri do ka hagaru tier liberia woni ko gorejo an on noddilan halfinilan ko pay ko kanko ko rewruno hella Sierra Leone bay men hewti ko ya o noddilan oni la yomi walluma ko pay ko do hewtira labi wana non har be je gotun hibe ya be sappo wonno ko be senditi be nokke lididi oya groupe hikki yeso ko mi woni ko be faydo juude koy pay koy do koy be ngureji certudi woni ko be iwi mi anda ko woni hulande mabbe den min ko koya woni ko mi yetti ben don fi nabugol be labe ko liberia no woni ko be iwri min ko minela ko nabugol be mi anda hara fi ndumuraru no mi fayra do juude bay wana mi yeyedo faybe holli don Ousmane Diallo bawto non on suga don e faybe be webi tanede winda wawla en wonno ko be watta juude halfinabe ko fewti hiware faybe men sonna be benge jemaaji di wawanta hore mudun din dun hino masira o projet e le Congo commandant région militaire mana hore jo daditi dari en den nokure kumpital hewtiren hella lola don ko baba be ngure woni ko lajal mudun hubi battane re o loja de hella busu sous préfecture jeya do ka préfecture lola dun ko der o région guinée forestière fure ma konno wonno ko hita ka hore ndiyan e de bimbire talata jetati le octobre 2024 e wi kumpite be bitare den on feindo no wi e yon zegubela o jombudo sonna be di ko remugo woni golle makko sondo wonon e sai sitay wo e halka ngesa makko wonay ko hewtiri ka ciangol fi yungugo liɗɗi ko nde non asewere jiw lewru october 2024 woni ko dandi a yolimo bawto hara ndiyan damma garijan saaju de den nokkure ko du woni ko holli horejo delegation special on bay wi mabbe on don hara sondo e sai himo woy hewtirde ka ciangol so wi ka ngesa makko fi yungugo liɗɗi tippude dandiyan tiido dangar dan e de kikedere asewere wonno ko yaade sonnajo makko fi yungugo liɗɗi o woni ko habbi ko sera don woni non sayi jibuyo artali sonnajo hino fadi don tun fi habbagol
wodi modum ko elati rende woni ko be humpita haray on do woni ko yoli ka ciangol be humpiti sous-préfet watto dade jemaaji din fo be hewtiri kano kure don be dabbiti mo ha be runki be hitaaki mo wuren haray fu boto be dido wonno ko ukki ka ciangol findargo si wawa hirde fure makon kon don don newaki ko nde talataare bimbi don woni ko fure makon hita hino humbi ka hore ndiyam be humpiti haray sous-préfet haray jemaaji din hino habbi yamirore mabbe ne fiyo be baaw jawnude on don fure holli don Michel Gomada koyba hore jo délégation spéciale bosuo kumpital senyure dun do wono mi holli re on non ka tobbe honorde ko tawata halu layno joki mo fota wadini balde jowi tipu de haray konguri de yewtuno ko fewti hubugo lajal o doftoru jotu miranodo ko fewti sunnugol mbodo hore jo transition on général Mamadi Doumbouya préfet kankango woni ko cintina golleji mudun tawo den nonge bore ko jetta ko hanke de kiki dere tene jeedel lewru octobre 2024 ko ministre jonon ki pudo ko fewti ko do le misida jidin Ibrahima Khalil Konde woni ko wadi batte jungo e kaydi din ko fewti ndum muradu e der dum be holli haray on do woni ko cintina golle tipude haray e bonnereji di o wadi ko dum woni ko webiti ndu bata ko jangandu ko radio television lamu laginengon e der non di sayaji di o cintina golle ko secrétaire général halfina do ko fewti ko do le misida jidin hella ka préfecture don woni ko jokkitoto golleji makko din kenenten e sengono ngende mo jobere société civile forum des forces sociales de guinée woni ko be weltori don fota ko fewti den e orende jetti don on ministre ko tawata di ko ngol di webiti no préfet e di sayaji yawtudi ko fewti hubugo lajal docteur Mohamed Djoubaté hellandu sudu kasitirdu wonno ko wadi halu lawir fota bayewi Abdoul Sako horejo ndemo jobere forum des forces sociales de Guinée denge borende jetti do ministre joki pour ko fewti ko do le misidaji din général Ibrahima Khalil Konde dun don hino weltini be muradu heseru woni haray ko jopori landi tandeji di wadi jamaaji leedi lagine ndi ko fewti haray din kongudi di webiti on préfet je don ko tawata din kongudi makko wana yowiti de tabintingol buttuga leedi lagine wuren dum wona e sombo addugal ngakereji atti don hollugo Abdoul Sako coordinateur non demo jobere forum des forces sociales de Guinée holli haray kasayon fewndi do haray muradu dun ko fewti ko sharia on sitay wonay ko be hutori sharia on fi fawgo yagginande o préfet jo tipude haray di ko nguri di o webiti e di saaji sakketidi baye ngandintinay wonno ko holli sitay goddo go woni ko sunni kadi mbodo horejo transition on hella ka préfecture kankan don o yafantake wonay ko o rewna ko docteur jo dun ko Mohamed Djoubaté rewna don sitay no sharia woni ko hutora din ko nguri makko don hino way wonde sombo fawgo wulitende makko bay haray dum hino way wasino holli himo humpiti e ko fewti hubugo lajal on doftorujo e wi non kumpite be bitale den ko fewti hubugo lajal makko gal wonno ko be holli on do woni ko fejjini battane nawnare kumpital jokkito den kumpite men den senyuri don harande borede jettuno gouvernement leedi lagine din woni ko wada wulitande mudum hewtinirama hella ka cour supreme dun non ko de mo jobe wonde dartanare ko hanani bani adama woni ko wadi de wulitande tipude haray e borede jettuno ministre joki puro ko fewti ko do le misidaji din nyande didi lew septembre 2024 ko holli haray jonnugol agreement mana kaydiji de mo jobe wonde gollande hore mudum watto dade association ji dun do woni ko darna kenente tipude dun don non haray de mo jobe wonbe dartanare ko hanani bani adama woni ko holli haray den e borede jetti on ministre don ala ko yowiti hay e nokko du wal sibirandite yobe ettu den e borede be jetti don har ko kisan bayewi ko webitu no gouvernement on ko woni sombo haray yobe darno taw jonnugol agreement de mo jobe don ko tawata kon ellaji bo hino yaltiti e ko fewti golleji be woni wadde be no wado be de wullitande holli mojobere hay e wotere ka leedi lagine do wonali ko hewtina wullitande tipude haray e golleji boylidi be woni wadde ko bay haray hibe wadde piji fi dartana gol jamaaji din ko dun do woni welali haray gouvernement on ko du wadde sibe jettinde e bore don ko du wadde sibe holli haray ko e hore ngalaw be hiidin kongudi webitaadi ko be holli ko dun do woni sombo haray yo be jettunde e bore darnugol jonnugol kaydiji den mojobe dun don fo hino woni sombo fi wata jamaaji di wa wadde golleji mabbe din hara ko e hore no be falirano ko du wadde sibe hewtini wullitande hella ka cour supreme fi yo ben don tanyu gouvernement o yiltito e de bore de be jetti kumpital senyure dun don wana no mi holli ron non ka tobbe honorde taw si base militaire française hino jojjina ka leedi lagine ko tawata du woni ko yewta fi mudum fota hella ka leedi lagine do gouvernement leedi lagine ndi woni ko jaabi bay ko fewti gal dental wado gal hella ndi leedi français dun ko sommet de la francophonie jofro nyande jo lewru octobre 2024 ministre jom halfina do ko fewti nabi da leedi lagine ndi leedi janane den woni ko fenni gal kumpital dun ko fewti haray jojjingol mojo bere tedda pari leedi français hella ka leedi lagine bay wi docteur Mourisanda Kouyaté bay si nabi dal hino wodi hakkunde tedda paden ka leedi lagine e tedda paden ka leedi français dun do wanata sombo yobe addube jojjina mojo bere mabbe ka leedi lagine do ko dun wadi si o holli don haray jemaaji din yewtay tu woni ko yewti o ka sayon fewndi do hara fus dun don ala ko hikki ko dun woni ko tanni don Mourisanda Kouyaté o andintini don leedi lagine ndi wonno ko immi dari danka
Sankarani fi yo hetu hore modum nyande didi le Oktobre nde hitande 1958 tipude non haray dingol leji be wadin be wawata newnande kadi yo tedda pade ngi morbe ndi leedi Faransi yo artu ka leedi lagine do jodo beji ti don Morisanda ko jofiniri kongudi makudin hollugol daditi dari en ka leedi lagine hino nabidi e nyokondobe mabbe hikorbe ndi leedi Rusi leedi Amerika leedi Faransi ha e godde leedi Afrika kono dun don fo haray ko yubondira woni hakunde mabbe maandini don Dr Morisanda kuyate ministre joki pudo ko feuti nabida leedi lagine ndin e leede janane den kumpital yewten ko feuti muradi politique din ko humiti de wote presidentiel je saati de kaleedi meden e de hitande 2025 ndemo jobere politique de RDC diature e le kongudi de webiti jetto kongongol e ndemo jobere union des forces républicaines woni ko bangini don haray o horejo mabbe hino mari haray piji hanuri din fo fiyo wa wotane de fiardagol kaleedi lagine baywi mako presidentiel diature hino anda fota kaleedi lagine ti pude haray e golleji e wakilareji di wadi ko feuti muradi politique ka meden do ko du wadi haray mandeji ko jemaaji leedi lagine din hatonjini kon fo ko feuti waylugol muradi din kaleedi lagine fiye waaw hebude bantal himo wonde mudum bay hande muradi di wadi din kaleedi lagine goto wonata ko sifana dum don mo be hino andi ko ha honto waawi dum don fo hino holli jemaaji leedi lagine din hino hatonjini mo fiyo ardo leedi din muradi di waawa waylade hebe bantal kaleedi meden do mandini do Muhammad Tall yetto kongongol inde den mo jobere kumpital jofiniren kumpita men den hewtiroygol helle indi leedi Angola ko kumpita de webiti haray kippube ko fewti muradu winda wala indi leedi baywi haray omedia new central africa ko gine yembe yahaybe watato hikorbe indi leedi Angola woni ko fawa juude woni non ko be fayda juude e adadu jamanji hewde yahayde demede jeedi de sappo e den nokure lukapa jeyadu indi leedi Angola fe iron den jamanje woni kadi ko be fayda juude e ala woy hutorte koy fi pezwol on jaman ko tawata adadu kalisi mudum hino duudi fota ko dum wadi sibe holli haray muradu mabbe ndu woni ko hewtina ka ministere public ben don hino hebi laade ko fewti wadu gol nyaawore be tato gine be fawabe juude kumpital jamaaji jentibe men hande kadi o fami ko le do kumpite wonno ko me yobani on me weltani ko gaccito don haajuji mo hido jentime sitay ko dum muyo mo yentindo e kadi disaaji wondi arde fikiroji kumpite go wassalam